Il y a beaucoup de bureaux de vote où un militaire était arrêté à la porte. Quand tu viens, pour que tu rentres, on te dit pour qui tu dois voter. Et il y a des endroits où on te dit, si tu votes, tu viens montrer. Si c'est pas le bon choix que tu as fait, on demande au président du bureau de vote de vous donner un autre bulletin parce qu'il faut que vous changez. Sikki tun fayamili mono, buy e meɗen ɗo mo hecci, kono ka duuɓi naa ka hakkil. Buy ƴewtiiɓe o vidiyo makko ɗo, imo hecci en ka duuɓi goy, kono ka hakkille, no o hecca en. So o sikki o ɗaynay en, ma o junnita en. Hein? O sikki pagaay. Parce que hinaa enen inni yo tawtu. O waynanooki en si o tawti. Ko o tawoyta ton kon kadi mo anndunoo ko honɗum o yahani. Si ɓe haaldi piiji ɓe fotti, o siiñi, parce que ɗen hi'i déjà goɗɗo goo. On ɗon o hunni ahadi ndin déjà, parce que kanko o yalti, o wi o reconnaissii défaite makko on, ɗum no hay gaynaaka konteede tawde wo. O wi wo kadi o féliciti Dumbuya. Hay ɓe Dumbuya jonni fii yo kontu jonna ɓen, yaltina résultat ji ɗen, hay ɓen ɓe haalaali taw. Parce que ɓe jonnaaka taw ko ɓe haalta kon. Ma hay si ɓe jonnaama leere nde ɓe haalata, ɓe inna ɓe haalu nde yonaali. On ɗon o huuri ko o haaldi ko, haaldidaa kon. Parce que mi yaltuno ɗo men inni on, koko haaldaa haa fotta, ko sélection, naa élection. Ɓe sélectionnu ɓe ɓe faalaa yahu ɓen. Si naa ɗum fof no anndi. Hay wonɓe laahara ɓen, to laakara mayɓe ɓen, hino anndi élection yahataa Lagine. Hara UFDG tawaaka, Modèle tawaaka, UFR tawaaka, RPG tawaaka. Hay si tawii walaa, haqqille ɗen, no woodi woɓɓe goo ɗo ɓe mi yiɗaa. Si ɓe tawaa e si ɓe tawanooka kay fof, ça revient à la même chose. Wano RPG ɗen anndi, wano UFR ɗen anndi. Ɓa ɓen fof yaha jooni tawtoya. Ɗum mi haaliino e vidéo goo. Awa yo accu taw memminan en problème. Yande en torike mo en jeejii mo. Si welii ton, yo mettu njuuri ndin. Si metti, taw okkoren kahi. Njuuri on, hiɗen accani mo yo yaru. Kono si kahi heɓike nder ton, hita okkoren kahi. Kahi e ɗaɗi googo, en faalaaka enen kadi. Ɗo, o haldide haa moƴƴa je so ara ɗo o faamina en kanko, o anndaano ko fewndi nder ton. E faya. Hee, anndi ɓe no sikka ko 1902, ma 1800 wonɗe, ma 1700. Ɓen wawi ɗaynde goɗɗo. Min miɗo jiɓi Gineenjo hombo mo Allah tagi ɓe wata ɗaynde, manipula ka hakkille mo. Min miɗo jiɓi ko hombo woni on. E yo accu yandi. Problème on yo ɓe zeeru ton. Ko kamɓe haldi siiñi, ko siiñi so yahi. O dénonçano ɗum ɗo leere nde duwa dénonceede nden. Taw accu ɗo haa wi'e hi, hannde fof no jonnutude. O ara o ɓahora ɗum ɗo ɗo si o haaloya non kanko kadi o félicitoya non. Parce que en yii ɓe fuɗɗike félicitude. Ah, sélection on ɗo ko ƴettondiri. Nani? Faya. Ɓa miɗo anndi mo nana pular. O besoin naaki haalneede forestier ma français. Accu yandi men tuubani Allah, men tuubanima fi Allah. A waynanooki men si yahuɗa, na fi amen kadi yahuɗa. Koko haaldidaɗa huuruɗa, yahu. Si problème heɓike toon, ko antun e makko dey, men tawaaka, men haalninoma ɗum. Voilà. Parce que ɗa anndi Lagine hay 3% ala. 3% ala. Dumbuya e zéro virgule ala. Kono ɓa ko haalduɗon ko ngon haaldi e hoore mum. Accu yahata toon, seɗɗon toon senndindiron. Menen problème ma on taw ukku men toon. Fes.